Jam hiire mon banndiraaɓe, on calminaama. O ko Ramata Sow. E hannde noon eɗen ngondi ɗo e naalanke men mawɗo, ganndaaɗo e nder leñol ngol no feewi, no feewi, hakko wonaa seeɗa. Eɗen mbismiimo ɗo hannde e Tenngaade Pro, e yewtere men nde ngoowɗen waɗde wiyeteende Keele. Ɗum noon, mi acca mo salmina banndiraaɓe ɓe, so en ngaynii kontinen. Eyi, assalamu aleykum, Ramata, mi salminiima no feewi. A jaaraama e teddungal ngal, e a jaaraama aussi e innde nde, ene wondi aussi teddungal ngal mbaɗanɗaa kam e yettaade oɗo émission woni Keele. Donc, min ko Bey Remix, ɓurmi anndireede ko Ibrahim Ndongo, inndam deftere. Jeeyam ko Mauritanie, ko mi garɗo ɗo pour une tournée. E ɗo ngonɗen koye Italie, donc merci de nous recevoir. Jaaraama. Eyi, on nanii onon fof on keɗiima. So en mbii tan Brems, hay so o haalaani hol kanko e to jeyaa, mboɗo sikki banndiraaɓe fof ne nganndi mo, ne famɗi hannde mo anndaa mo. Ɗum noon Brems, min njii a waɗi tournée, a waɗi e Europe o fof, a ari ɗo kadi e Italie. Min njii kadi a waɗi golle paydinɗe, golle jooɗɗe haa maayi. E mboɗo yiɗno naamndaade hol gonɗo Brems tigi rigi, tigi rigi. Mboɗo yiɗno naamndaade hol gonɗo Brems. Bon, Bey Remix ko suka naalanke Mauritaninaajo, no mbirumi début o ni, gannduɗo musique gila ne yaare duuɓi 16, puɗɗiiɗo waɗde ɗum aussi en solo en 2018, 2019. Donc, Nouakchott aussi, Nouadhibou mawnum, mais ko Nouakchott mbasimi pour l'instant. Je fais mes projets depuis plus de 7 ans walla 8 ans hannde. Kadi mboɗo mi label gooto biyeteeɗo Boseya Music, le label qui me produit. Donc, ko toon mbaɗmi Transition, ko toon mbaɗmi Jololel, ko toon mbaɗmi Martaba, haa teŋti oɗo tournée mo min ngoni e waɗde aussi. Ah, moƴƴi tigi rigi. Min nani wonde, wona min nani kam, min jiiri gita men, wonde a yaltini album ŋaaji ɗiɗi fof, kanji ɗiɗi fof takkondiri. Holno mbaawirɗa waɗde ɗum, liggaade o to gasaani, aɗa faya kadi oga? Holno jogirɗa ngal ɗon coftal e ngal ɗon ganndal? Ah, mboɗo waawi wiide ko Allah tan lonngini mi ɗum, kadi alaa ko mbaawanmi heen hooram, min mbaawmi tan ko yiɗde waɗde. Kadi neɗɗo fof aussi ko anniyaaji yaadata. Bon, min ko mi artiste, ko ɗum woni liggey am à temps plein, mi alaa liggey goɗɗo. Donc, mbeɗa waawi fintude jimi no njiɗirmi fof, mbeɗa waawi fintude jimi no mbeliraami fof. Ɗum waɗi sahaa mboɗo waɗa deux projets en même temps, sahaa mboɗo waɗa trois projets en même temps. Kadi Jololel nde yalti nde ko 2024 wonno, année 2025 o fof min mbaɗi promotion mum, min mbaɗi tournée ji, min mbaɗi affaire uji keewɗi. Donc, il était programmé que so tournée ji ngasi aussi, min ngadda album goɗɗo keso. Kadi entre mum kadi min mbaɗi EP gooto, ne wiyee Note Vocale. Donc, min ngartiri Martaba aussi pour confirmer, pour aussi montrer que amin ɗo, kadi amin continue waɗde geɗe paayodinɗe quoi. Min njii kadi wonde, wonande album keso mo njaltinɗa o, morceau ji ɗi ne mbeli, ne mbeli haa maayi. Wonande yimɓe ɓe, kala keɗiiɗo heen son gooto, joomum ne jogoo wonde suhuño walla wonde ɗum ɗo pour heɗiyaade son uji keddiiɗi ɗi. E holno mbaɗirta ɗum? Ko son uji ɗi mbeli malla ko haala ka walla ko holɗum? Sabu min yii kala keɗiiɗo heen son gooto fof, joomum ne yiɗi heɗiyaade son uji keddiiɗi ɗi. Ah, en tout cas, mboɗo waawi wiide aussi ko fof ne waawi, ne waɗi binndi ɗi, ne waɗi haala ka, ne waɗi no lelori ni, kadi ne waɗi musique o. C'est-à-dire que anndi musique ko ensemble de beaucoup de choses. C'est-à-dire ko geɗe keewɗe ndendata wona musique quoi. Ko instrument, ko battement, ko parole, kadi ko vocalise uji walla mbiyen par exemple mélodie ji. Donc ko ɗum ɗon fof waɗata neɗɗo so heɗiima, a faami, haala ka tan so weli, musique o welaani, hay gooto heɗoraako. Musique o tan so weli, haala ka welaani, hay gooto heɗoraako. Donc waɗata yimɓe softude heɗaade, c'est que geɗe ɗe fof ene timmidi. Kadi ɗum ɗon aussi mboɗo yettira ɗum équipe am mo liggotoomi o, sabu minen fof aussi amin mbaɗa heen juuɗe amen. Min mbeɗa gère binndi ɗi e haala ka e jime ɗe, mais kamɓe aussi eɓe gère musique o, eɓe gère mix o, eɓe gère aussi no son uji ɗi par exemple lelorto e tracklist o, pour que sa heɗiima morceau mo ngummiɗa, sa fayi morceau goɗɗo taw taƴondirta, taw kadi ngonɗa haa jooni koye mood album o quoi. Machallah, machallah, waɗi fayida no feewi. Kadi min njii a waɗi tournée Europe o fof. Holno oɗon idée no arde ma, e kadi holno tournée o wayi, holno njiiruɗa ɗum? Ba, tournée européenne o, min ngarno ɗo 2025, nde min ngari nde, min ngarno dans le cadre du festival African Culture, festival goto initié par un artiste mauritanien qui s'appelle Soldier Hems, o heewi waɗde ɗum ko Bruxelles et Paris. Donc minen amin jaltinno album Jololel, après o invite min yo min ngar pour jouer les deux festivals. Nde min ngari nde, min ƴeewi, min tawi vraiment ne waɗi attente, ne waɗi public gonɗo ɗo hen qui écoute, heɗotooɓe ko min mbaɗata ko. Min mbi, "Ah, ok, minen ngol ɗo so min ngari artude, min njiɗi ko réaliser propre tournée amen européenne. No min njarat Fouta, amin mbaɗa tournée ni, no min ngoniri Mauritanie walla Sénégal, amin mbaɗa Cissesse de Dakar walla Stade Olympique ni." Min mbi aussi pourquoi pas min ngara ga, parce que diaspora men nan ɗo, Kadi yiɗɓe nan ɗo, kadi fulɓe nan ɗo, min aussi min essaie fawde hunde e taabal ngal. Donc idée o ko ni ardi, après on a cherché, min jokkodiri e saluji et tout ça, ha tengte Italie par exemple avec Tengade Pro, ene wondi aussi association fulɓe wonɓe ɗo e Italie, mbaɗa jaaraɓe no feewi aussi e teddungal ngal et tout. Kamɓe aussi mbaɗi hen juuɗe maɓɓe, donc kala to min ngari, alhamdulillah, min dañi yimɓe min dañata liggodaade pour que tournée o wawa wonde normal. Donc wona minen tan jogui fartaŋŋe wadde ɗum, min joguimi feere nde, kono hewɓe aussi mballi min hen quoi. Noon, noon feewi, machallah. E son uji ma ɗi fof, holon son tan ɓurɗo mo keɗotoɗa tan ha tina tigi rigi a heeɗima ha naati e nder ɓernde ma? Son uji ɗi fof. Woni e album, e album Weltare. Martaba o? Eyi, eyi. Album Martaba o tan? Eyi. Ah, weeɓani par ce que morceau ji fof mbaɗa yiɗi, mais mbaɗa andi kam morceau Koni o ko morceau goto jagguɗomi par ce que ko morceau goto mo gandanɗa hoore ma ko kalatmi hen ko ene haasi kala mo jiimi heeɗi ɗum wiyata sikkat ko kañum kalatmi quoi, walla ko kañum gonmi e firtude gurdam mum, mi anda sa faami. E nalanke aussi des fois ko ɗum ɗon ɓuri, ko ɓuri wawde yiilade. Won yiilade par exemple, jima hunde, taw ko ummi e ma neɗɗo goɗɗo heɗo ɗum, wiya ɗum ɗo elle ko min haaldete. Mi anda sa faami. Donc oɗon morceau ko ɗum waɗi ɗum memdemi par ce que j'ai l'impression que même yimɓe hewɓe quoi. E so ɗum ɓenni kadi Brems, mi yii, min kam mi yeehi concert uji kewɗi, mi yii ɗumen. E mboɗo yima an o, so toujours saɗa yima, sa dañi concert saɗa yima, ko live tan mbatta, ko tagi a watta playback no rappeur uji keddiɗi ɗi fof ni? A jarama e namdal ngal, sabu ko namdal bangal fayida. Après, artiste fof ene jogui no yiɗi waɗirde musique mum, artiste fof ene jogui manière no yiɗi hokkirde public mum énergie mum. E min komi neɗɗo goto jiɗɗo par exemple le présent, woni to gonɗen ɗo guuren ɗum. Arani morceau saɗa heɗo ɗum galle mon aussi, sa ari e concert a heɗima ɗum, pour amin aɗa wawno heddade galle mon tan keɗoɗa morceau quoi, mi anda sa faami, au delà de yiide artiste o. Donc min pour amin chaque concert mo mbaɗmi ko concert goto joguiɗo énergie mum. Donc min garat wadde live o pour que yimɓe mbawa wurde morceau ji d'une manière différente, kadi guura expérience goɗɗo quoi, mi anda sa faami. Kadi jeeya kadi koko ɓeydata professionnalisme artiste o, par ce que hande artiste sen yima e live ɓurat respectede, kadi liggey mum ɓurat ƴettede au sérieux quoi, tu vois. Machallah, machallah. Ɗum noon waɗi fayida. Eyyi, so ɗum ɓenni Brems, holno jiiruɗa e ɗum ɗo hande musique pulaar, rap pulaar, holno jiiruɗa ɗum? Ah, mbaɗa wiide hande musique pulaar nan ɓamto no feewi, sabu aɗa andi hanki to umma to ne woɗɗi, hanki wonno ko cassette, wonno ko sa wi aɗa waɗa musique mbiyeɗa a wawa wadde par ce que a nalanke ko mandilo walla artiste rappeur ko bonɗo walla ko ni ko na. Mais hande minen on est en train de participer à quelque chose de grand, woni min goni koye ittude hakkillaji yimɓe ɗeɗon gueɗe foof, par ce que hande sukaɓe heɓen ndewa e amen, sukaɓe eɓen keɗo amen. Donc ɗum ɗon aussi ko liggey artiste aɓe foof, ko liggey kala artiste mo gandanɗa hoore ma gonɗo e wadde ko feewi, gonɗo e wadde ko yooɗi, kadi ene holla ɗum leñol ngol, ene holla ɗum aduna o quoi. Donc min vraiment j'ai une confiance absolue e génération yam oɗo, kadi e génération ɓennuɓe, sabu hewɓe aussi natti wonde sur scène, mais nan caggal en mbaɗa gueɗe pawidinde. Hande par exemple sa ƴeewi festival mo kalamam joni joni o, c'est initié par un artiste. Hande au Sénégal il y a des artistes ɓe natti wonde des artistes sur scène, mais ɓe jogui des radios. Hande sa ƴeewi il y a des artistes ɓe natti wonde des artistes, mais ɓe jogui des studios, tu vois. Donc hande musique o, je pense que seeɗa seeɗa tan affaire o ma ar quoi, so Allah jaaɓi. Moƴƴi no feewi, waɗi fayida. Mboɗo yinno anndude kadi so ɗum ɓenni, hol rapport mo jogiɗa hakkunde ma e nalankoɓe ɓe? Ba, mboɗo wawi wiide ko rapport moƴƴo, c'est-à-dire que des fois yimɓe mbawi yiide sur les réseaux walla entre artistes, surtout rappeurs, des beef walla des clash walla ko nandi hen, ɓe cikka par exemple jomumen ko harmodirɓe walla kaldra walla memodirta, alors que non, min tous les artistes mboɗo respecti ɓe, eɓe respecti kam, kadi kala nde joguimi ko mboɗo waɗa, mboɗo teddiniraɓe, kamɓe aussi kala nde ɓe jogui ko ɓe mbaɗa, eɓe teddinirami, emin dokkodira doole et tout. Donc je pense que on a une très bonne relation, que ce soit au Sénégal, que ce soit en Mauritanie, même dans d'autres pays, on a de bonnes relations avec les artistes quoi. Machallah. Joni yimɓe fof jii a waɗi tour ma Europe o fof, a ari Italie, France, ala fof ta yahani. Joni aɗa miiji wadde concert, miiji wadde tour ma sa yeehi Afrique, malla ko ɗo tan haadi? Ah, c'est exactement ko addi amen ɗo law, c'est que amin gandi par exemple ɗo henne waɗi période goto yimɓe gonta ɗon feewi, mi anda sa faami, hankkadi yimɓe naati mois d'août, mois de juillet nan gas, donc yimɓe fof ko yeehoɓe vacances, ɗum waɗi amen arde hedde juin en, hedde mai en, tu vois, par ce que amin gandi yimɓe ko ɗo goni. Donc Fouta noon walla Afrique, so en mbawi wiide Afrique en général, so min dottima ko banggue septembre o, a faami, octobre o walla août o, yimɓe ɓurata wonde banggueji toon quoi. Donc tournée o ko continat, so min koti inchallah entre la fin du mois d'août ha septembre inchallah, momin mbaɗ tournée sous-régional banggue Sénégal o e banggue Mauritanie o. Kadi min poti wadde aussi Grand Théâtre de Dakar so Allah jaaɓi inchallah. Moƴƴi no feewi. Eyi, kadi enen fof en jii hande hande o haala ma ne haale bang yo bang. Wona Afrique, wona Europe, bang yo bang dal haala ma ne haale. Ha tente Mauritanie. Hannde kala mo mbiɗa Brems fof, hasino ko cukalel tokosel, a wi ɗum Brems, ne anndi hol gonɗo Brems. E hol tan ɗum ɗo yimooɓe Mauritanie ɓe, holmo tan mo ponduɗa heen e hoore ma? Wa, no kiyam wiide ni min, mi ala mo pondarmi hoore am, parce que min, je me considère comme le meilleur de ma génération, je me considère aussi comme le meilleur artiste, a faami, de la Mauritanie, walla de la sous-région, walla whatever. Et j'essaie de faire en sorte aussi de le faire comprendre à chaque sortie, à chaque fois que je fais des choses. Kala ko mbaɗa waɗa, par exemple, mi hollat vraiment ko mbaɗanmi ko ala ɓurɗo mi heen, quoi. Donc, min, personnellement, mi fondata hoore am hay gooto, je me considère toujours comme au-dessus des autres. Machallah. Holko mbaajortoɗa sukaaɓe arooɓe les ɓe? Hol ngun waaju mbawɗa hokkude sukaaɓe arooɓe les ɓe? Ba waaju mo dokkami nde puɗɗotomi nde rek, déjà anndude musique wona fijirde, faami? Affaire o, c'est vrai que seɗen njaha hirde, seɗen mbayno galleji mbiyeten mboɗo mi yaha fijirde, mais musique wona fijirde, dans le sens où artiste avant ar concert o préparat ɗum, kadi avant mo yaha studio o préparat ɗum, avant mo yaha tournée o préparat ɗum, kadi y a de l'argent en jeu, c'est-à-dire minen hannde ko min mbaɗata ko c'est des millions, faami, min investirat, c'est des investissements qu'on fait. Donc arooɓe les ɓe fof mbawmi wiide ɓe rek ko affaire o wona fijirde, yoɓe nanngir ɗum goonga e maɓɓe, kamɓe ɓe ngannda aussi ne waɗi potentiel. Potentiel o woni holɗum? Woni hannde être artiste c'est pas donné à n'importe qui, wonde naalanke wona neɗɗo fof rokka ɗum. Enen fof eɗen mbaawi wondude ɗo heen, mais naalanke won ko Allah waɗi e mum, ko Allah waɗi e mum ko Allah tan anndi. Mi annda sa faami. Woni waawde daraade ne haala yeeso des millions de personnes, woni waawde yahde studio fente jimol, woni waawde par exemple haalde yimɓe keɗo, tu vois. Donc artiste ko quelque chose mo nganndanɗaa hoore ma qui n'est pas donné à n'importe qui. Donc arooɓe les ɓe fof yoɓe nganndu, go fof yo anndu ko important e ko waɗata ko. Kadi yimɓe so ngaraani hannde ma ngar janngo, c'est-à-dire hoto adoro yiilaade yimɓe, adoro aan o par exemple talent ma o liggaade ɗum, et puis aussi mbaawa ŋarɗinde ɗum, mbaawa liggaade ɗum d'une manière à ce que kala jiiɗo ma wi oɗo wonto rewi, oɗo wonto ummi, kadi yiɗa wallude mo, kadi yiɗa yaadude ma quoi. E namdal, mboɗo waawi wiide namdal men sakket. Est-ce que gila ɓamɗa yimde, a meeɗi tan jooɗaade, mbiɗa no min comme gacco musique walla tan dañƴa heen tan ko musma tan ha miijiɗa wonde aɗa acca walla a meeɗa miijaade ɗum? Non, franchement, mi meeɗa ɗum miijaade, meeɗa arde hakkillam, meeɗa arde ɓerndam, parce que aɗa anndi min mi haɓaama no feewi pour waɗde musique, parce que jinnaaɓe am ngonaano yiɗɓe mi waɗa musique. Déjà mi waɗi wolde mawnde quoi pour ɓe ngacca kam waɗde musique déjà. E du moment que mi watti waɗde musique taw jinnaaɓe am déjà ene njaɓi ɗum. Kala ko waawi, kala ko mbawmi heɓde heen, par exemple, mi wiya ɗum ɗo c'est juste une leçon, c'est juste une expérience que je vais essayer par exemple de contourner pour essayer de trouver mieux. Mais quand même, woppude alaa e hakkillam, parce que mbeɗa ɗamini walla mboɗo jogii jikke e yaakaare waɗde geɗe ɓurɗe toowde e ko mbaɗanmi jooni ko. Mbeɗa anndi ko mbaɗanmi jooni ko mi yawaani ɗum en mawni. Machallah. Mais aussi won ko yiɗaa waɗeede ko heewi quoi. Donc vraiment, keep pushing et puis keep growing up. Eyyi, ɗum noon moƴƴi, waɗi fayida no feewi. Mataw ko ɗo Allah haanni yewtere nde, ha saha goɗɗo kadi inchallah. Aɗa waawi salmondirde e banndiraaɓe. Ye, mi salmini kala keɗotooɗo émission men Keele e podcast Tengade Pro, parce que c'est un plaisir. On est en Italie et on a passé un bon moment ensemble, que ce soit humainement, musicalement parlant. Donc mbeɗa invite kala keɗotooɗo ne waawa partage ɗum e banndum, waawa partage ɗum e leñol ngol aussi. Yimɓe mbaawa anndude aussi ko e ɗiɗo kannuuji mbaawaten avancirde, c'est-à-dire waɗde des émissions, waɗde des podcasts, waɗde des choses autour de la culture. Aɗa anndi hannde artiste ɓuri sohlude koko taari ɗum ko, c'est-à-dire ko wayni ko, c'est des canaux de promotion. Donc je félicite déjà l'initiative. E en cohlaani ko heewi pour waɗde ɗum, une caméra, deux micros, yimɓe ɗiɗo. C'est-à-dire c'est des choses simples, mais c'est des choses importantes. Donc félicitations déjà à vous l'équipe et bonne continuation, so Allah jaɓi yo yaaru yeeso. Eyyi, mbeltiima no feewi, a jaaraama. Ɓuri weltaade.